إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد الذي أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى بأثره إلى يوم التناد. أسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذه الليلة المباركة وفي هذا المكان المبارك أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن يجعلنا من عباده الذين يحبهم ويحبونه، ويؤمنون بلقائه ويخشون خشيته، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما، إنه على كل شيء قدير. Sey ɓaawo yettugo subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E nde ɗo huunde, bisma, no nanaani? E nde ɗo huunde, walla e nde ɗo jonnde, nde yettirte subhanahu wa ta'ala, tawnoowo en, tawa hiɗen e dow sago me'en e kala yontere, anndintinirgol e ɗii minitaaji raɓɓiɗuɗi ɗo. No anndi so tawi e watta liila, tullabu dunya wa tullabul akhira, ɗum waɗi muqabal, fewtondiri hakkunde ɗaɓɓooɓe aduna e ɗaɓɓooɓe laakhira, ko qaa'ida mo Qur'aanil Kariimi jonnunoo: "Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Ko ɗiɗi non. E watta liila min e mon ɗaɓɓooɓe aduna ɓe, woɓɓe safa ko ɓuri hulɓinaade kadi hara ka hay na aduna ɓe woni ɗaɓɓude. Wala stade ko yiyoton no naata ko no iw bimbi haa kiikiiɗe, no habba jippirooɓe ɓaawo alansara. Jooɗiiɓe ton no habbi ɓe fof na aduna ɓe woni ɗaɓɓude ton. Bal ko ɗuɗɗinooɓe yimɓe fii aduna woɓɓe goo. Njofiɗuɓe, ɓurɓe njofiɗude yimɓe ɓen, man ba'a akhiratahu bi dunya ghayrihi. Ay ɓee ɗoo fof ko ɗum moɓondirta ɗo. Ɓe yeeya laakhira maɓɓe fii aduna goɗɗo goo. Ka weeti ɓe jooɗii ɗon. Walakin zayyana lahum shaytan su'u a'malihim. Ɗum e kaanude, seytaane no labinani ɓe, parce que gooto fof si tawii ma Allah hooti mantoto, mantanoto mo yahaani ɗon. Donc ɗum ɗon haray, ko waɗi haray si ɗe waɗa ɗi du'aaji, yetta subhanahu wa ta'ala kadi, moɓiniroowo e ɗum ɗo, e ko wonaa ɗum ɗon kadi, ay ko jooni iwa kadi nokku goo ka Ustaz Ibrahima Sidibe to arda ga, e nokkeeli goɗɗi goo kadi. Haray inchallahu ta'ala ko wiɗen ɗo ko hiɗen fodondirno ñanden durusun wa ibara minal hijra. Jannginande e taskagol ko honɗum woni fergu e ko honɗum woni fergu. Tawa ɗum no waɗi nafoore moƴƴa e ngurndan julɗo. Annda hoore ma, yata'athar fi hayatil muslim. Battina e ngurndan julɗo on haa o annda tigi tigi on no woodi ko o haani waɗude. Ndi enen programme men. Ko anndi mo donngal wi'eteengal kilo 80 habbi. Donngal ngal kilo 80, si a yanana hingal fonda habbi ma, a wi'ata a tonta kilo 40. Eɗa anndi haray ko feccere non. Si tawi a waɗi haqqille ma a, hiɗa duwa accude kala ko marɗa digi Allah subhanahu wa ta'ala, a heɓata nganto ko jogiti ma, Haɗi waɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma. Wata wonde. Ala ngo nganto ala. Ngo nganto ala. E non ko ɗum ɗuuɗi. Ko sey Allah jonni en tan on seeɗa e ndaaray yeru wippagol fof, inchallah. Ɗon anndi ñande en fodorino o ɗo darsu. Kono, bi mashi'atillahi ta'ala, tawi nden ñande, janngidirgol ko fewndi kon, ko ɗum hayno waato. Honɗum woni, honɗum woni te joom bente. Hawri ko lewru wooturu. Lewru ndun ɗon ko ɗum rewni lewru fergu ngu. Wano taarikh sappori. Jooni noon ino woodi kadi ko wona e waɗeede e mayru, ko wona e waɗeede ɗon kon. Ko wona e waɗeede ɗon kon, ɗum ɗon kadi haray no luutondiri e ko faalaɗen kon. Ɓay haray woni koye gollu yoɓe, sabu mum koye gollu yoɓe. Na e gollu tan. Tawi, min baabi awla, qaddamna al ahammu min al muhim. Attorɗe on tuma ko ɓuri himmireede kon, ko ɓuri kon, e ɗi ko himmiraa kon. Tawi ko ɗum fewndi ɗon. Hay so ɗum feƴƴi ñalaande nden, kono sappi ɗen fii yo Allah tawno en ko arata kadi haa waawen gollitirde. Yabqa heddi noon durusu min al hijra. Darsu e tasakuye e hijra. E aayaje ɗo, waɗi wasi wallini ɓernde ɓen enen fulɓe ɓen. Tanƴiniiɓe yurmeende Allah. Yo Allah okku e yurmeende. Allah okku e yurmeende makko nden. Amin. Amin. Haa jooni o, ɗum ɗo no wayi wa wiigol, yo Allah moƴƴinan en dabbunde nden. Kono waɗitata. Allah moƴƴinan en dabbunde. Kono mo dabbunde moƴƴere wonata e ɓernde mum, ko yaltuɗo ka setto. Sina ɗum an ko torotoɗaa Allah, ko yo Allahu on okkore ko okkore si dabbi. Allah waɗanan ɓerɗe remuɓe ɓen yiɗa okkorgol lan. Haray an ko ɗum marɗa droit toragol. Kono si hay goɗɗo dow toki Allah okkore dabbunde moƴƴere, ko ɓay mo remi setto. Wiɗa yo Allah okkore e yurmeende makko nde. Jooni yiltee ka ɓaawo aaya o mo jannguɗen ɗon seeɗa. Subhanahu wa ta'ala wi ko ɓee ɗo tanƴini yurmeende makko nde. Ɓee ɗo ko ɓee remi. Habbi ngesa, habbi dabbunde wi'eteende yurmeende Allah nde. Inna allazina amanu wallazina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Tawi ko ɗiɗo tati. Inna allazina amanu, woni soppuɓe ɓen. Wallazina hajaru, woni remuɓe ɓen. Wa jahadu fi sabilillah, ɓe duuli. Ulaika yarjuna rahmatallah, ko ɓen tanƴini dabbunde moƴƴere. Ɓay koye remooɓe si addirɗe noon faamu o. Ɓay koye remooɓe. E dakori ɗum ɗo. Si tawi na ɗum kadi wowlen, si ko faggotonooɓe kay no woodi no ardira yimɓe. Kono ko demal ngal woni hoore manankun o. Idan, ɓen ɗon subhanahu wa ta'ala yeetike en, ko ɓee ɗo waaɓe ni, ulaika yarjuna rahmatallahi. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Ɗum ɗon ko tere on, Allah holli en no yaaji. Hay si nano wano mi hanki, si mi andi ƴa ko ɓenni, Allah wi'i no heƴa. Wallahu ghafurur rahim. Heewaali de. Yo mi wa'u wa ɓen ɗon, hande, hande. Si tawi mi andano ɗum hanki, yo mi wa'u wa ɓee ɗo, ɗiɗo façonji tati. Mi gonɗina Allah subhanahu wa ta'ala, mi wakkilo, mi fera. E hewtaade ka feru ko ɗum no wonɗen. On tuma, mi waɗa tinnaare fi sabilillah. Sey Al Jabir Jazairi, jazahullahu khaira, imo moƴƴini deftere, no iri ñane, Rasail Jazairi. Jooni noon, no jeyaa e, imo waɗi toon goɗɗum ko wiyetee Azawjayn. No wiyetee. Ɗiɗi, ɗiɗiiji ɗi. Wano exemple, julde e azakal, ɗoftagol Allah e ɗoftagol mawɓe. Himo hiɓɓindiri haa ɗo hiɓɓindirte ɗi. Jooni noon, ko al jihadu, al hijratu wal jihadu hiɓɓondiri. Al hijra wal jihad, kanji ɗiɗi wondi. Parce que ko martabaaji ɗiɗi noon. Si a waawi waɗde ɗum ɗo, si a waawaa waɗde ɗum ɗa. Min e mo on, waɗee ka fondooji moƴƴa. Mo wakkilaaki accude huɓeere mum nden. Ɓay diina kan alaa e marsude ɗo. Fof no marsude haa heddi diina kan. A wakkilaaki accude galle ɗe. A wakkilaaki accude pakke humaaku. A wakkilaaki accude ɗen ne ko aawɗa ndeeginirɗa ɗon kon. A wakkilaaki accude bananaaje maa ɗe. Jooni hakkunde ma e Allah. A wakkilaaki accude ɗum yaha nokku goo. Amaana e nder duuɓi 12, haɗa a heɓii ɗum ɗon kadi. Fof ka, a wakkiloto yahugol maayoyangol fes. Kanji ɗiɗi woni. Mo wakkilaaki hijra, o wakkilaaki jihaad. Kala mo waawata ferude, O waawata waɗde jihaad. Taw hulu. Waawata wonde. Ko kanji ɗiɗi, ɗiɗi ɓattodiri, ko ɗum ɗa adota waɗde si heɓa ɗum ɗa. Si a waawata ferude sabi Allah, egga, accita goɗɗum sabi Allah, a waawata ƴettude kaafa walla ndagawal walla ko fewni kon, finkaari, waɗa jihaadi fi sabilillah. Ɗum na mbileyaagal, na hutagol hay gooto. Ko ɗum. Ɗaga so mi wiima ɗo tun, ko faala yaade deuxième étage ɗo, wiyama a waawata heɓde toon sina ari o premier. Ɗum tawi noon ne kadi. Ɗum ɗaɗo tigi na siyo. Ya ko hay siyo haɓɓa ɗo. Il faut feƴƴa premier, si hewtoya ka dow ka terrasse. Jooni noon, ko ɗin ɗo wondi. La budda ikhwatal a'izza, min e mo wattani yila. Hijira, ndu lewru fergu ɗo, ndu Seydina Umar radiyallahu anhu wino sappino e jogi toon ngu ɗo ka tarikh al islami. Jaari ma, ara, Quraysh mandinira e piiji buy. Mandinira e kala ko fewni ko tiiɗi, ɓe mandinira e ɗum ɗon ko feƴƴi. Jooni noon ɓay mandingol ngol ɗuuɗi, tawi yo ɓe jogiti lewru ndu ɗo, ɓe jogito nde ɗo huunde. Fergol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗa ɗum ɗon maande ko mandinirte e piiji wonɗi e fewndaade e ka julɓe ɓen, e ka leyɗe ɗe. Hijira, ko huunde nden ɗa hoore ma, wano ko wiɗen Seex Jaabir Jazairi, jazahullahu anna wa anil islami khayran, emo moƴƴini o Rasaa'il Jazairi makko ɗon, mo waɗi e nokku goo defte 30 tosooke a hoccata waɗa deftere wootere. Wi'e Rasaa'il jam'u risala, ɗe muule, ɗe woodi seeɗa. O wi hijira ko wi'etee ɗum ko innde iwgol e nokku yaha e nokku. Ko ɗum wi'etee hijira si a faalaama anndude ko honɗum wi'etee ɗum. Naa ko satti dey, ko a iwii ɗo ɓayri alaa e marsude, a yahiiɗa. A ewi tan. Woyro mi yiide marché amen, marché amen Ngelew ko neeɓi. Fottoyen telen Grand Médine to landuɗo ke. Mi wayri ma yiide marché Ngelew, mi ayi mi iwino to. On bonno ka place hay gooto nani. Ko ɗum waɗi marsaali. E harel a neeɓi ɗon hii. Kono ko neeɓu ɗum ko fof ɓay marsaali mi eggi ka. Haa, ɗon en nani ɗon. Ɗon ko ɓay honɗum, na ɓay marsaali. Yo, ko honɗum woni marsaali? Ko diina walla ko aduna? Wi'e ko aduna on. Na en neeɓi ɗon jonde nden haa tawa. Ko ɗum no wi'etee iraada. Al a'izza, yaade e aaya o. Ko ɗum wi'etee al iraadatu. Ko miijiɗaa ka ɓernde, jonnuɗaa haqqille ɗen, yeeti ma no waɗaa, ɗoftiɗaa, waɗuɗaa, ko ɗum wi'etee al iraadatu. Man kana yuridu al hayata dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Man kana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha. Ko ɗum subhanahu wa ta'ala woni arde ɗum, ko ɗum e mari toɓɓere ɗum. Insha arrahman bayna tullabi dunya wa tullabi al akhira muqabil. Ɗum ɗon ko aroyo ɗum wonoyta. Kono noon mi waawa on tun yeetaade, ko wiyetee ferugol goɗɗum, ko eggugol e huunde, fii tawi ɗum ɗo moƴƴaa e mu'um, yaha e ko tanƴinii no moƴƴi e mum. Fa aarum, no woni noon gatte moolanaaɗe, ka tawa mi eggay e place. Ɓayri alaa e marsude, walla marsay kono jattooɓe no ɗon. Anndi si on ɗo heɓiri place marso o moƴƴa, kono lewru ɓe, ɓe ara ɓe agressa mo laabi ɗiɗi, ɓe jatta mo, ɗe si tawa eggataa ɗon kadi. Eyo, a gasi. Ko ɗum noon anndeten watte jooni, annde ɗum wiyetee hijira, fii no faamiren tun, ɓay ko ɗum fewndi. Te ma waɗe misal no fewɗo, no yaawa cewɗi ɗi heɓora heen, no yaawa ɗum wonaa. Ko ɗum wiyetee eggugol e nokku, accita nokku on, sabu tampere heɓoore neɗɗo on ka jawdi makko, maa ɗum ka ɓanndu makko. Jooni noon, maa ɗum ka diina makko. Ko fii ko enen no waɗirmi nii. Kono goonga on, ko ko heɓata mo ka diina makko woni toɓɓere aranere nden. Ko enen ɗum ɗo no mettinande. Maa mi rewen ɗa. Annda neɗɗo on, annda ɗo o, si waɗi, si wonii ɗo, tampere memay mo ka diina, ka ɓanndu makko. Walla memay mo ka jawdi makko. O wi'ay aaden immo ɗo nani ɗaɓɓoya nokku goo. Jooni noon, si tawii kadi memay mo ka diina makko, si o waɗaali ɗum ɗon, awa ko o ɗo noon ɓurni aduna e hoore laakira. Hada huwa alladhi, ko o tigi woni haray muuyuɗo aduna ɗo, o faala to ɗo, haray ko ɗo o faala. O wowli o, o fanki o. Ɗiɗo no seedi kono. Ɓernde makko nden no seedi kono woniri. Wuuridaaɓe jon haqqille ɗe no seedi kono woniri. Ko diina tun ko yi'ata goɗɗo no yaha aden jokki ɗum duuɓi 60 jooni haa jooni, ɓay aden kontin ɗo tun ka. Eya, ko heddi kono yi'ata mo, ko goɗɗo wowtoni ɗo woni ɓuri lamɗam, ñaamugol lamɗam. Mi heɓii de, mi yettike on ɗo goɗɗo fuɗɗi ñaamde lamɗam. Jokke kala mo ko ɓe janngooɓe fii ko wiyetee aljinin, ɓiɗɗo e reedu neene mum ko. Ka nder reedu o fuɗɗi. Haa no ardi aduna ni, tawi ɓiraaɗam ko no waɗi lamɗam. Ndaare ɗum moƴƴa. Haa o heɓa duuɓi 75, o yaha docteur wi'a mo si a ñaami lamɗam e nder lebbi 6, moƴƴata e ma. Wa'd, kilima qasira. Wa'dun makdhubun, na ghayra makdhub. Donc fodoore fenneteende. Ko se docteur wi'ata ñaamu lamɗam lebbi 6, mi wi'a mo awa, bi rabbikum. Min e docteur, men anndi si mi wuure lebbi 6. D'accord, kono na mi ñaamu lamɗam lebbi 6, naɓa lebbi 6. Ɗum ɗon ko wa'dun makdhub. Ko fodoore fenaande yankoore non. Parce que problème mi anndaa si mi wuuray ɗum. Kono noon miɗo décidi kadi, si tawi ɗo mi maayaali e nder ɗin ɗo, mi ñaamata. Ka. Ay goɗɗo yi, ɗum anndi no mettani ɗum fii ko sama kala rek. Jannge ko wiyetee, taw on ɗaɓɓaamu, ɗaɓɓitee ko wiyetee e maandeeji gonɗingol yawmal qiyaama ko. Mazahir wa thamarat al iman bil yawmil akhir. Min nanen ko deftere, kono ɗum so naati ka Alqur'an waɗani ɗum hoore ma mawdu e nafus. Parce que watta, si Allah jaɓi. O ɗo ko wiyetee hijira. Fergu. Kala ko gongo ɗum maaki. Amma hijra shar'iyya, ka sari'a non, hiya al intiqalu min baladi shirki ila baladi al islami, min al baladi alladhi yadtahidu fihi al mu'minu li imanihi wal muslimu li islamihi, wa huwa ajizun an raf'i al idtihad, wa yuhajir ila baladin akhar ya'manu fihi ala nafsihi wa dinihi. Woni ɗum kam ka sharia, ko eggugol e leydi ndi neɗɗo ɓitti e mu'um, tawa waawata feññinde diina mum kan. No gasa enen Allah ko walliri en ɗo, jaani gabitol gootol marɗen, bi rabbi, hakkunde mo e Allah, ko gabitol gootol marɗen ɗo. Si ɗen mari dalil. Min ɗo, min nani mi taskiide ma, wonko ɗum mi laara. Gabitol ngol marɗen ɗo ngol, ko deftere nde faalɗaa o a jogoto, ka faalɗaa o a soode deftere, ka faalɗaa o a yaha janngoygol, nokkeeli ɗin fof karde, hay waɗooɓe daamu ɓe no mari juulirɗo, hay ɓe daamu ɓe no mari juulirɗo. Menen tele ka amen ka puy ɓe woni ñaatay. Hay ɓe mari ngal ɗa, ɓe windi ɗo yennataake, ɓay ko juulirde. Ko noon ka, kono ɓe windi ɗo yennuɗo ɗo o waɗa e nanngam. Anndi ko juulirde quoi. Ko ɗon ɓe tappata ere yona, ɓoya wiya, waktu o yoni goy, ɓe mooɓa ngal, ɓe wallina, a juule haa gayne, après on tuma rangu maɓɓe ala konte. Si a ari a tawi ɓe ɗon, a ta juula, juula, mi na ya juulu ɓaawo maɓɓe, ko kuyɓe, kono a yaha juula ɗa, yaltina, juulirde nden ko Allah jeyi leydi, na kamɓe. Yaha atta ɓe ɗon, kuna fus ɗon. O yii ko ɗo, ko ngol ɗo gabitol pat marɗen ɗo. Amma si ko gabitol telen ɗa, boneeji wonɗi ɗo ɗin, wal iyazu billah, hara en e wata wonde ɗo. Sinno hara ɗum ɗo heɓatanoo ko, hara juulugol no metti heɓude ɗo, juulirde no metti heɓude ɗo ka juule. Si a yi ama Allah subhanahu wa khayre, na wi eɗa jogi deftere, deftere ala ka yeete, goɗɗo suna janngude. Mi tanƴinana ka ay ɗo wi o mbelkeja no ɗaɓɓa ɗo, ɗo. Mi sikkaano. Illa nadir. Sina seeɗa. Ko on ɗon jaalibu tun ɗon e libiri telen ɗon. Walillahi alhamdu wal minna. Ko si on tigi no faala wonde bonɗo, si wona bonɗo. Ko ɗum ɗon de, kono hara on tigi noon kay na yo hoolo de, ko yo hulu. Sowno wo, sowno hiɗen toro Allah. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Sowno wo taw amu ɗum. Allah, ta nanngir men ko ɓe jofooɓe ɗo watta ko. Allah. Hara waɗi ɗum ka ɗenngal. Jooni, ngo senngo goo hiɗen daɗiri ɗon. Senngo goo noon, si en heɓii ka ɓuri ɗo haray, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono, ala kulli haali. Haray ko ɗum on tigi wiyetee fergu e sharia, ko immagol e leydi ka on neɗɗo lorrorta, tampirta, fii feññingol gonɗinal mum ngal, maa ɗum feññina julɗankaaku mum. Ka anndaa hoore ma julɗo, tampiray fii feññingol Islaamu on, gomɗinɗo tampira no feññinira gomɗinal mum ngal. Ko ɗiɗi non, ko anndi min e mon fof eɗen anndi. Jooni yewɗen ɗum naane ɗo, ko wonɗen yewtude kadi, ɗum yewɗen wongol julɗo e wongol gomɗinɗo na gootum. Kullu mu'minin muslim, wa laysa kullu muslimin mu'min. Kala wonɗo gomɗinɗo haray ko julɗo. Kono na julɗo fof woni gomɗinɗo. Ɗum hay no haala na dalil naqli. Taw ƴettu ka naqli to, de, terte to Suuratul Hujuraat. Terte ngol ɗon to. Ala ka dalilul aqli, ka haqqille ga. Ko fii honɗum si juulirde moƴƴinaama, nde yana, to ka juule ka. Ko fii honɗum ɓe waɗani place paɗe ka walline nder ton? Ko fii ko julɓe woodi na gomɗin. Si mi annduno, si mi wujjii paɗal goɗɗo, on waqtu an ɗon o hettoyii mo yawmal qiyaama, mi mankirte baraaji 50 haa e 700 baraaji. Mi wujjayno paɗe goɗɗo? Gomɗina yawmal qiyaama woni Alla. Na ɗum waɗana, ɓay ko ɗum faaɗi dokkere ata ko saffeji, no wana ka ɗiɗo darotono telen ɗa, ɗiɗo daroɗa, kono hara place wi njani no waɗa ka paɗe wallini. Goɗɗe no yowa dow. Alla waɗa ɓe raɓɓi ɗum, ɓe yurma men waɗani men ley. Eyi, eyi. Kono, ɓe waɗa juulirde. Kono ñande no anndumi bone gonɗo. Parce que ɗon ɓe waɗa ley ka paɗe walline, ko dow. Jooni non, ɗe paɗe an ɗo, mi yiɗa, ɗe wonta ka yaasi. Ko min dari ɗon haa Alla waɗi goɗɗo ari fota ƴawa ɓe ɗo, mi jonni mo, o yowani mi. Min juuli min gayni, habbi mi kadi goɗɗo yowtani mi. Ko nden ñande anndumi bone, na bone bonɗo ko lorrata kon. Ɗum fof haalan anndi. Ko nden ñande kadi ɓurtu. Parce que jooni, il faut mi heɓa ko yowana, mi heɓa ko yowta. O yiiti. Jooni non, ɗum ko hombo waɗana ɗum? Ko gomɗinɗo? O, ko julɗo. Julɓe ɓen. Julɓe ɓen. En pen. Donc, ko ɗum waɗi haray, si ɓe tedduɓe, on tigi ko yo dogin, si tawi Islam ma on feeñata, iman ma on feeñata, ɗo non hulɓini. Nde wonde non Islam on tigi o feeñay, kono kanko tigi o surra iman makko on. Moko ba, bi rabbikum, moko ba. A juulay ɗo ka faalɗa o, en haldi. A sooday deftere ka faalaɗa o, a noddinay ka faalɗa o, a janngiray no faalɗa o, a baaray ɗo travaux, waɗa conférence. Na ɗum fof no woodi? D'accord. Jooni non, waɗa haaju, waɗa haaju, haaju ma on werna seytaane e makko. Ko julɗo de. Kono haaju on hara ko gimɗi e gamɗi e jillondiral e curki woni ton. Anngal iman ma on ko an surri mo. Ko si tawno hara kala ka waɗɗo haaju waɗa ɗum ɗon, ɓe ara ɓe nannga on tigi. Ha, wi'a ɗo a lorrori iman ma on, doga yaha. Parce que iman ma sata ɗo. Kono ɗum ko an tigi feebitoto waɗa. An. La subhanallah, kay. Mi nani no woodi telen ka mon anan e ga, anndi ga ko saare. Wakkiliiɓe hay ƴettoyde autorisation fii yo baaru travaux, waɗa ɓay no jibinana boobo gorko dikkuru, wo kañum kadi waɗa nde ñande, werna seytaane nde ñande. Nano ɗum telen ga. Na enen ɗo ge, min naali kono ko leñol ngol, ko anndi, ko anndi on no woodi. Jooni on hijira ɗon, on tigi immo yaha ka hooli, tawa diina makko kan ka wonay ton. O hijira ferguɗo ko attii mo waɗude, tawa na, min naali on adii mo waɗe, kono ko adii mo waɗude feññinana ɗe ka Alqur'aan ko Ibrahima alayhi salam. Ibrahim intaqala min baladi, min al-Iraq ila Sham. Kanko atti eggude Irak, yaha Sham, immo ɗon, naɓa Hajar Makka. Ko Ibrahima alayhi salam e Luut. E Luut. Ko kamɓe Qur'aana atti e yeetaade waɗi. Na non kamɓe tun, mais ko kamɓe Alqur'aana atti e yeetaade waɗi ɗum ɗon. Ka banngal hijira ash-shar'iyya. Ibrahima alayhi salam, kañum ma e Luut, mo anndanɗaa hoore ma, feridiiɗo e makko, yaadi e makko. Ibrahima e Sarata, ɓe egguno ɓe. Kamɓe, kanko e Luut. Ɓe iwi Irak, ɓe ari e leydi men Sham ɗo, hannde ka gere o woni ɗo. Subhanahu wa ta'ala yeetike en ɗum ɗon e qissa juutuɗo, fa amana lahu Lut, wa qala inni muhajirun ila rabbi, innahu huwa al-azizul hakim. Ibrahima alayhi salam. To ndaari Waraqat bun Nawfal, walla bun Nufayl, ko wiɗo wo. Nde Khadija to, nene Khadija radiyallahu anha, yeetoyno mo, bimbi ñande Jibril arno ka Nelaaɗo. Wooduno ko Waraqa deeti neene Khadija. O wi'uno fotuno hara tawayla ñalaande nde yimɓe makko ɓe yaltinta mo. Ñande yimɓe ma ɓe yaltinay ma, fotuno hara miɗo wuuri mi yaltida e ma. Nelaaɗo maaki, "A mukhrijiyahum?" Ko ɓe yiɗi mi, ɓe wi'ata mi hoolaaɗo foofo, ɓe wi'a mi nunɗuɗo, ɓe wi'a mi suɓaaɗo, ɓe halfinammi, ɓe wi'a kala ko wowlumi ko goonga, ɓe wi'a goɗɗum fewjetaake mi hewtaali. Makka miijoto yaltingol lan ɗo. Waraqatu bun Nawfal, wallahi, mi woniri on mo fettaali Waraqa woni e junngo mum. Hay gooto addataa ko adduɗaa ko e gorol makko, sinaa ɓe aña mo, ɓe yaltina mo. Parce que kanko ko jeyaɗo al-Hunafaa'ul Khamsa, ko njowo wonnoo Makka. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feeñi, ko ɓen ɗo njowo wonnoo, Waraqatu bun Nawfal no tawanoo toon. Jogitiiɓe diina Annabi Ibrahima laaɓuka pos, e hoore ɓe suuɗa, na fus ɗum. On ɗon ko hijira non. Ko ɓuri mawnude non e hijira mo waawɗen wiide enen e taarikh ko jonni en, ko oɗo hijira Rasul sallallahu alayhi wa sallama iwɗo Makka, iwgol maɓɓe Makka seeno Madina. Ɗum ɗo ɓuri mawnude e men enen, parce que ko nden ɗon hitaande waawɗen jogitaade waɗa taarikhul hijri, hay si nde woni waasaande ka meɗen, hay si en accitiinde, kono ko nden. Ko nden noon kadi woni goonga. Kala ko waɗɗaa si wonaa ɗum luuɓi sansondiray. Hijira, ko honɗum woni ñaawoore hijira? E ko e wiiru tun toɓɓen ɗon fodondiral ngal waɗi so waɗɗen ɗum ɗo. Ñaawoore hijira ko faridatullahi ta'ala ala abdihi almu'min iza ijtahada fi dinihi. Ko woni ñaawoore fergu ko farilla. On anndi ko woni farilla? Ko huunde nde neɗɗo on accata lette fii mum. Alaa nganto muk. O yii koy, janngi ɓeya ɓe anndaa hoore ma no gonɗinno jooɗii Makka, ɓe feraali. Hiɓe ayni gooto fof no adda nganto. Wallahi, min sinaa mba ngesa an min, sinaa o jardin an tamaro. Woɓɓe no sinaa ko adin ettinooɗo o haa heɓi ɗum cuurun ko. Anndi ɓe fof gonɗinaa ko Allah jonni ɗum ɗa. Ko ɓe gonɗinɓe de, kono iimaan on no manki, no waɗi jolɗe. Ñande Badiri honno ɓe watta? Jooni honno ɓe watta ñande Badiri? Ko ɓe gonɗinɓe, ko ɓe yahɓe haɓoya Nelaaɗo en? Walla ko ɓe jooɗo Makka, Abu Jahali en annda jaka, yoo ɓee ɗoo ko contre men ara wara ɓe. Anndi kamɓe ɓe anndaa Abu Jahali ko maayoowo, ɓe anndaa o artata. Ɓe waɗi réunion, ɓe yalti jooni mahin nani. Abu Jahalin e yi'a en. Daroren ka ɓe woniri toon. Ta e war julɗo hay gooto. Ɓe anndi ɗum ɓe dakori. Anndi ɗum ɓe dakori, ɓe waɗi ɗum. E Pullo Fuuta no mari ɗum koy. Mi anndi haaju on ko ɗuma woni toon, jimɗi woni toon, min anndi ɗum kelɗa, meɗen anndi sakon, kono aada yo yaa tun wona seeɗa haa ɓe yi'a ɗum. Ok. Anndi importance on koy ko ɗum. Problème on ko yaa won tun ka listi. Ko ɓe wiɗa yi'ete ɗon, ara. Si tawii ɗo ko kotiraaɓe ɓeyngu ma, e bappiraaɓe makko, e wota ɓe anndu a yahaali, e Pullo Fuuta ko esiraaɓe ɓurani tun Allah. La posgoy, ta e gooto waɗan ɗiɗi, yanani. Ɗon haray, ɓe yiyete. Kono woodi attiiɓe ma yiide, atti a hewteede toon. Kiraman katibina, ya'lamuna ma taf'aluna. Ɗon attiiɓe ma yiide. Ɗon ɓe yii ma kay. Ɓe arsiima ma kadi. Ɓe winndi, ɓe anndi, a yahi. Si ko 54 wonnoo toon, a yahi toon woni jooni 55 jooɗiiɓe ka Allah haɗi. Ɗum woni problème on. Ko winndugol ka listi woni problème on koy. Yo. Ko winndugol ka listi, ɓe yii ma koy. Ay no ɓe enregistré ma kaari en seenin ɗo no, ko non kadi malaaka enregistré arno tan. Ono winndi. Malaa'ika seedike, yimɓe ɓen seedike, wa kafa billahi shahida. Alaa ko wawɗa. Ɓe yii ma. Ko ƴaawni suusi yo ɓe yii an. Yajma'u bayna amrayni azimayni. Bayna al-ma'siya wa riya. Ahlahuma murrun. Ɗin ɗon ɗiɗi ɓurɗo welde on ko konden koose. Hakkunde yiinginagol e yeddugol Allah. Yaaɗo fii yo ɓe yi'u ɗum, tawinaaka dow a yaade, ko ɗi ɗiɗi mooɓinta. Nanoniri? Hijira ko farilla mo Allah farli e jiyaaɗo makko gonɗinɗo, si tawii o lorrorii fii diina makko ka waawata feƴƴude ɗon, ko ɗum woni hukmul hijira, ta tampu. O iwa ka o wonnoo ɗon, o yaha e nokku ganduɗaa hoore ma, newanto mo rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗo yo on tigi yahu leydi ko faalaa yaade ton, Si ko leydi ka heeferaaɓe halfinaa, leydi keefeero alaa koy. Kono leydi ka heeferaaɓe halfinaa, tawi ko ton, yo waɗu renseignement laaɓuɗo. Si o ɗaɓɓa visa, ene, kono ton no juule, kono ton on si juula e juma, kono on si yehi ton ma, na liggataako ka beere, na ma liggo e beere, kono on si tawi ton, yehi ton na ma loota bareeru. Si tawi o anndi ɗum, on ɗuma noon ɗaɓɓay visa ndin ɗon leydi. Nane moƴƴa, ala okkora en fof visa ɗo. Kono ɗo ya ɗaɓɓu visa, ko ya anndu ka eɓɓuɗa yaade ɗon, si a hewtoyi honɗum wonata golle ɗen. Na ya accu a hewtoya dey. Aden tawi ɓay alaa no waɗe lanni arde, lanni arde, ɗum ko ƴeŋŋikinagol. Na goonga. A, ɗo ya yahu ɗum hiɗa anndi. Lanndi wonɓe ton ɓe honɗum ɓuri jaalaade ton e ligge ɗen. Mi wowla mecce ma ɗen. Min ko mi chauffeur. Miɗo anndi nanngam chauffeur yaaɓe ton. Jon o misa mi wiya Angleterre, mi wiya ɓe nanngam no yehi ton. Ɓe fof ko ɓe chauffeur. Jooni ko honɗum ɓe doginanta? Ko société. Société on ko honɗum, ko usine honɗum? Ko honɗum ɓen ɗo sarsata ka otooje adda? Ko beere. Min mi duwaaka yaade ton. Na mi anndi. Ɓe anndaano hay ɓe wiya Allah, kono min mi duwaaka. Si mi yehi ton haray bakkaatu mo mi heɓata ton on e lewru, woɓɓe wona ton duuɓi 10 wala heɓaali ɗum. Hikay, yaano ɗo a hewtoyi, tawi anndiraano noon min si, e min annduɗo no duwa lanndaade. Si yaha, na men gootu. Hikay. Yo, ɗum, ko ɗum wiyetee hijira on ɗum. Kono neɗɗo wuurata e leydi tawa waawataa mo newinaade feññingol ɗum, on tuma o immoo ɗon o egga. On ɗon farilla, o iwataa muk, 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 o iwataa hay e gooto, illa al mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Ɓe aya on ittintinno to, ko ɓen tun iwata, hijira on iwande ɗo. Heddiiɗo alaa to. Ɓe anndaa hoore ma, ɓe maraa feere no ɓe yaara, ɓe maraa paasi, ɓe waawataa seppude, ɓe alaa hay huunde e ko ɓe yeeya, ɓe yaha, ɓen ɗon haray on ɗon hijira iwii e mum. Ko ɗum woni hukuma on ko hijira, hukuma ñaawoore hijira ko farilla, tuma nde wo tawɗaa an neɗɗo, a waawataa wuurude e diina ma e leydi ka wonɗaa ɗon, diina ma kan feeñata, ko yaa on haray ko a egguɗo. E nanondiri ɗum. Jooni ko honɗum woni e haqqille me'en non? Iya iwgol e ndin ɗon leydi, ɗaɓɓitoya leydi ka ɗum woni wona ton. Mi yettinoke on, ɓaynooru nanay, fii oya mantinooɗo wi'i kañum ko woni, Allah waɗi duuɓi 5 jooni, France ɗin arti, kono hari no winndi waqtuuji ɗin fof, ari rigili ko waqtuuji jelu juuli, ndaare, duuɓi 5 mo juulɗo mo juulaani. Eyi, imo neldude woɓɓe ɓe du'o, ɓe, Allah waɗu barke, no cuuɗi. O barke. Du'o. Eyi. Ɗay o, goɗɗo men nan no wowla ka gare voiture amen toppita. Ɓe no wowle ɗon, no wowle, no wakkila, no wowle. Telen ka Oustaz Alpha e ndaro tan, a yimɓe ko ari, ko fottay ɗon. Ɗon no wayi wa safinatu Nuh. Minal fili ilal himar, ay ton. Jooni, hala no wowle. Woɓɓe no manta, "He, on non Allah wayi, no, min Allah no walli min." Aaden ko wonno ko juulata ton, kono ɓay arti, yeru duuɓi ɗi woni ton, duuɓi 5, mi regilno waqtuuji ɗin fof mi yoɓi. Allahu akbar. Ko ɗum ngalɗini mi. Haawami e oɗo moƴƴa. Mi ngalɗi ko seytaane, ko ngalɗinoomi non, ko si o yehitay. Kadi. Na ko waɗi feƴƴi kon, ko miiji min, est-ce que o yehitay ton kadi? Allahu akbar. Si o yehitii noon jooni, o nanngirte ko feƴƴunoo kon, o nanngiree ko arata kon. Hay ko o yoɓi kon, o nanngirte. Et puis o ñawlaaka, sakko o yoɓa. Ñamaande alaa toon, ñawlaaka. Ɗum, ñawlaaka. Eyo. Jooni noon, ko honɗum woni hikma ñiñal e fergu? E yii ñaawoore nde ko farilla. Fergu no mari ñiñalji, kono en ƴettata ɗi fof, parce que en yalta e ɗum ɗo fes. No jeyaa e mum heɓugol moƴƴereeji ɗi anndanɗaa hoore ma, ɗi waawataa ko heɓaade ka banngal laawol Allah, si wonaa fergu, si wonaa yahugol. Kal ilmi, wal amali bil ilmi, wal karama, wal jihad, wal nusra. Ɗii ɗi anndaa hoore ma, no jeyaa e hikma ko fergu waɗiraa. Fii haa piiji ɗi anndaa hoore ma, sinndo on tigi iwaali ka woni ɗon, o waawataa ɗi waɗude. Sahabatul kiram, ƴette misal. Ko honde tuma, ko honto ɓe juulayno fewndo ɓe woni Makka? Maake ka nder jooli. Fi shi'abi Makka. Makathu hunak. Yeru no Karamokooɓe goo addiri ɗum, duuɓi 3 ɓe woni ka juulirde. Jooni ko honto ɓe darni juulirde haa nde wi'a Masjidur Rasul, nde askinkina e Nelaaɗo? Wi'ee ko Madina. Min awwal yawmi. Ɓe hewta tun, ɓe wi'i, "Ndaaren ka juuɗe," ɓe moƴƴini. Kono Makka ɓe waɗaano ɗum ɗon. Subhanahu wa ta'ala e hikma mum ko on tuma non, o farli e maɓɓe korka. O farli hajju, azakal, o farli hajju. On tuma o waɗoyno jihaadi. Ko heddi kon fof Makka hari ɗum on fof alaa. Ko waqtuuji ɗi pet farlano, ɗum kadi hari woni duuɓi 10 si ɗi farla. Ha. Donc, ɗum ɗon, huunde nde anndaa hoore ma nde moƴƴata, sina on tigi iwɗon, haray mo duwa ferde, ɗaɓɓoya ganndal arta, golla arta, waɗa fii no diina teddira, waɗa jihaad, walla Islaam. Ɗum ɗon ko hikma mo fergu jaɓani yimɓe ɓe njeya. Iwen toɓɓere nde yahen e anwaa'ul hijra. Yahay fof nooneeji fergu ɗin. Wal hijratu shar'iyya la tuqayyadu da'iman bi annaha al intiqalu min baladi kufri ila baladi al iman fa hasbu. Fergu ngun ka sari'a, ngu waawataake tonngeede, haɓɓiɗiɗe siŋe, wi'ee ko eggugol e leydi heeferankaaku, yaha e leydi julɓe tun. Si en waɗii ɗum, alaa enen en heɓata, enen, honto heɓeten ɗum? Ndaare, honto woni julɗo alaa hannde ka nanata e aduna on? Alaa, on tamma. Ɓay, miɗo ngalɗi. Nokkeeli goo, a sikka, hakkil ma, a nani, hakkil ma arti e ɗen leyɗe, o si a nani fii julɓe walla a yii ton julɓe goo. A sikkataa no julɓe no ton. Waɗo ɗum ɗon. Jooni non, sinno hara ɗum ko wi'ugol ɗum ɗon tun nun, ko ya eggu ka leydi keeferankaaku, yaha hara ka leydi julɓe, yaha on ton. A tantaqilu min baladi Abdul ila baladi Alhasana. Na ɗum harna de. Alhasana ɗa. Kame en. Hiɗa waawi dogude tun ara ka leydi Abdul ɗo. Abdullahi. Doga ka Alhasana, ara ka Abdullahi. Alay ko on doguɗa. Alay no ala ka. Jooni non, ɗum ɗon hiɓɓindira ɗum. Parce que si a dogii ɗon, a wi'ataake a wanaa a doguɗo, a wi'ataake ko a yaltuɗo e leydi heeferankaaku. Kono noon, ferugol no ɓuri ɗum yaajude. No ɓuri ɗum yaajude fes. Neɗɗo julɗo, fii yo o anndu, jaka si ko e leydi keeferankaaku o wonno, himo waawi ferude, no weeɓi anndude haa e wowlun ɗum rooli. Centimètre hun ko si majjaali, hiɗon annditi ɗum. Centimètre hun ko mesirta annda, min mi annda, on anndi enen ɗo fof en annda ɗum taw, parce que, alhamdulillah, zaman en alaa ɓiyɓe, en alaa ɗo leydi ndi annduɗaa hoore ma ko heeferankaaku, tawa en eggat ɗo yahen ɗa ka. Ka on to yahata ɗo tawa ko hay nokku alaa, hay inɗe lamɓe ɓen tun tawa wallinte ɓernde. Tanani inɗe lamɓe ɓen tun. Na ɓernde ma waaloto. Te pourtant, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nde premier fergu ngol ɓe yamirno Jaafar en mum, ko min Makka ila Habasha. On ɗum wonno ɗon. Ko malikun la yuzlamu indahu ahadun, ma annahu ghayr muslim. Nelaaɗo maaki lanɗo no toon, hay gooto tooñataake ka makko. Hay gooto tooñataake. Seeɗa tooñataake, gooto wowlata. Gooto wowlata, jiifa wowlata. Sey arɗen e leydi. E maani ɗum ɗon. At'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sey ko no anndirten ɗum ɗon. Goɗɗo haari wo, say hooli. Goɗɗo o haari wo, say o hooli. Mi wata. Wallahi, wonde Alqur'aana ko ɗum ɗo filanaama tere mo. Tawi Alfa en ɓe no anndi. Ñande ko wi woɓɓe no ɗaɓɓita mbuuɗi Kunlaara ɗo. Mi hersi. Mi ɗaɓɓiti ɗi. Kano, anndi ko ñaama haa gayna. Jooni ɓe fii ɗaɓɓitugol yoɓa. Min ko ɓe ɗaɓɓitayno ko fof, wallahi billahi, mi miijaaki. Na reedu am taƴa ko si ɗi majji, na fus non. Ko miijiimi ko honɗum ɓe mariranno ɗi nii, ko fii wata honɗum waɗu. Wi'e ko fii wata jooɗa ɓe wujjuɗi ka. Na ɗo fii ɓe mara. Ɓe mari haa ɓe yiitugol ɗum wonani ɓe problème. No jari marde haa wato mbuuɗi kadi. A wata wadde ɗo, ay ko ɗum ɗum waɗana ka. Hara si a waɗi ɗo, a soɓɓike, a finoyi, a tawtay ɗon. Jooni non, on tigi egga e nokku mo annda, ko anndirta si ɗa waawi eggude ɗum, si ko an wonno Abdullahi ibn Jahash, si ko an nun, si ko an wonno Uthman ibn Affan, si ko an wonno Abu Bakr ni Siddiq, bal si ko an wonno sahibu dhahab, Suhaybu Rumi, si ko an wonno ɓen, ndaari ɗo si ɗa waawno eggude. Si Allah anndi ke ɓe waɗi ma e ñii, ay feƴƴi. Kono fii a anndu si ko an si a eggayno, miɗo jonna ma ɗo mesure mo mesura. Min kam mesurino mo, mi yeytoke on ɗo rowande, alhamdulillah. Jooni, ndaaru ka hoɗuɗaa ɗo. Hiɗa yoɓa suudu 20 000. Sengo ñaamo ɗo, ley ga, ko ka beere yarete. Wontiɓe sengo ñaamo ma ɓen, ko ɓe gimɗi, musique. Wontiɓe sengo nano ɓen, ko ɓe gimɓe. An ɗa hakkunde men, an e ɓeynguure ma, hiɗa yoɓa ɗo 20 000. Ɓee ɗo yeetike ma, suudu no ka maɓɓe yoɓeteendu 30 000. Kono noon ko enen on tun woni ton, kamɓe tun ton a nanataa ɗum, fiimataake, musique alaa ton ko juulugol. Jooni ko anndirta si ɗo a wonno Makka, a eggayno yaha Madina, atta ɗuma, ko si a eggii ka 20 000, a yahii ka 30 000. Ɗum onon nganto woni. Ee, ko goonga dey, ɗon no, onon ɗon no moƴƴi dey. Ɗon kay no moƴƴi, wallahi minen ɗo ɗa, mi wi'e ma hii, on tigi heɓata ɗo hay no juulira, ka hammuɗa wo ɓe ɗumanno, hay nde ɗa juula hara yimɓe no yima guro walla duwankare, yimɓe no feƴƴa ɓortiɓe tun, mi wi'a ma hii. Wi'a ko jelu, mi wi'a 30 000. Ɗon no tiiɗi seeɗa, minen ɗa de wonuɗa ɓay ɗon ko 20 000. An, a waawali wattude 10 000 egga, yaha ka 30 000 ɗa. Diina ma kan hisa hakkunde ma e Allah. Sal nafsaka, tajidi jawab. Lanndi hoore ma, hiɗa waawi accude cuudu ma, acca gelooɗi ma, acca jardin ma tamaro, acca ɗum Makka yaha Madina? Wawata. Hay si a wiino gasa no wawata. Jooni an, image ɗa, mesure, an wo, ɓeyngu ma wo, ɓiɓɓe ɓen wo, ɓeynguure, on fof ko heɓay bone. Kono 10 000 francs jaranaama eggugol e bone on, eggina ɓeynguure nden ɗon. Ɓikkoy ekkitoto koye amugol ɗon koy, ekkito yinnugol ɗon koy. Nele ɗum fii Malboro soodoya arta. A wakkilaaki eggude ɗo, yaha ɗa watta 10 000 egga ɗon. E pawi, ɗisonira e sonnaajo on. Ɓay ko ɗum Allah waɗani, "Al-mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din." Ka, "Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu. Ulaika sayarhamuhumullah." Al-mu'minuna wal mu'minat. Ka, jooni a wakkilaaki do noddude sonnaajo ma, wi'a, "He, miɗo anndi hari ɗe waɗa ɗo, jooni hari miɗo waɗa ɗo dépense 2000." Jooni noon, a yii ka wuuruɗen ɗo e ɓitteede ɗo, hay si ɗen juulude ɗo nantaako sabu gimɗi e ɗuman ɗo, e waawata hay foofude no fiimire nano e ñaamo, ɓikkoy koy kadi yaha e amoya, e no télévision ji bonɗi dey ga kadi ko baar woni ga. Jooni mi yii to lewru ka yoɓete 30 000. Jooni etoɗen eggen ɗo, jooni uyten 500 ka dépense. Ɗum koko satti non. 500 si uytaama par lewru, ko jelu haray na 15 000. Ko ɗum ka, na ko gonɗinɗo gorko e gonɗinɗo debbo. Sonnaajo on maaka, he, ɗum ko goonga mon nani. Yahen ton, hay si ko ɓuri ɗum ɗon. Jooni hay si ko 1000 francs sa min no yona men, parce que iwen tun ɗo yahen ɗa. Walla enen en ala Ummu Dahda. Ko Abu Dahda tun woodi. Ko Baaba Dahda e tun woodi, Ummu Dahda e ala. Mo yiɗa won no ñoƴƴi hoore no wi'a, "Ɓen ɗo wallahi accuɗo jannde ko fii ɓeyngu mum no ari." Mo accidi jannde. Mo sooda deftere ko ɓay ɓeynguure nden no ɗo. Mo yi'aaka ka waaju ko ɓay ɓeynguure nden ari. Onon ko woni o ko wi'ugol ɓeynguure nden ari. Na ɗum marɗe. Ɗiɗo ɓeyngu, ko faamingol sonnaajo o muññaaki. Ummu Dahda, radiyallahu anha. On terte. On jokke rewɓe e worɓe ɓe Islaamu sokoli yo wallu ɗum ɓe, e fuɗɗino e gayndoto. Ɗon anndoton ko woni. Ko non watton. Jooni mo wakkilaaki ferde, digi 10 000 francs. Iwa ka 20 000, yaha ka 30 000. Ɓay ɓee ɗo yeetike mo menen ɗon, hay fus e bone alaa ka galle to. Hakkunde ma e Allah, a wakkilan tan iwde Makka yaha Madina. A wakkilaaki. Na haala non. Mo wakkilaaki iwde Makka yaha Madina, o wakkiloto ƴettude finkaari haɓa gaño maaya. Jooni iwa aduna fes. Ɗa hoɗi aljanna taw, ɗum woni haala kan. Lanɗo hoɗinooɓe aljanna ɓen, Allah hewtin en e fabi hudahu muqtadi o. Inchallah. Toɓɓere. Jooni noon neɗɗo o, fergol makko e golle ka hoddiiɓe bonɓe, jikkuuji ɓiɓɓe makko bona, ɓeyngu makko tokkana goɗɗo sukundu, sancana goɗɗo e yaasi. Eggugol e on ɗon nokku, ko ɗum ɗon woni fergu men fewndo ɗo. Si a waawi ferde ɗum ɗon, fa anta muhajirun ya akhi. Neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, julɗo, mo hino golla. Golle makko ɗe o gollata ɗen, ɗaɓɓugol nguure makko on e nder ñallal. O heɓii ka o gollata, o yoɓee 150 000. Nde fanaano juulee, ko fewndo ɗon oto jippingol bagage on walla aynugol ngol waɗata, haray kanko mo ayni. Ko tawi o jippii, o hawtita fana e alansara, o heɓay 150 000 par lewru. Dimanche ɓe o okke 5 000. O heɓii ɗa ka o yoɓata, ka o heɓata 80 000. Kanko jogii saabi, o sokay, o juuloya, o arta, o sotta, o golla. Si tawi a waawi accitude ka 150 000 ɗa, en plus, tawti kadi 5 000 par dimanche on, a waawi accitude ɗum ɗon, yaha ka 80 000 ɗa. Ɓay ɗa a heɓoyay waqutu on. A haalda e Allah ñawlete fana ñande wo. A heɓay ɗo waqutu fana on. Jaraniima. A acciti ka a heɓata waqutu fana kono mbuuɗi ɗuuɗay ɗon. Fa anta muhajiru. A waawi ɗum. Si a waata ɗum, a waatano iwde Makka yaha Madina. Ko ɗon anndata si ɗa wawno. Neɗɗo mo anndaa hoore ma. Golle ma ɗe gollataa ɗe. Si a yeeyi huunde, a jarnay nde. Kono noon Islaam no harminan ma, shari'a no haɗu ma yeeyugol nde. No haɗu ma yeeyugol nde. Haa nde yejjitaymi. Lewru no darii ɗo, on fuɗɗike nande ɗo naane loowanɗe ɗen ka. Denndaningal mo Allah halfini butiki mum. Yo hulo Allah. Yo hulo Allah taw soodu marchandise wi'eteeɗo pétard on o yeeya. Sabu kala huɓɓinɗo paykun, si huɓɓini, fettini, an yeeyuɗo mo on, ɗa mari bakkaatu yeru ko waɗi. Si kaɓe hami o, si ɓe heɓaali ɗon, ɗon si kadi mbuuɗu ɓe sootaali tanngal. Fof ɗiiwata e juuɗe on tigi. Paykun si ari e palaasi, no faala goɗɗum, heɓaali goɗɗum, si ka mbuuɗi yaltay toon. Ko mi yeeyoowo. Si ɓe ari ɓe yeeyanta ngal huunde kaari, a wi ɗum ɗon alaa, ɓe awa addu huunde kaari. Wi a ɗum ɗon kadi alaa, ɓe addu. Mbuuɗi ɗo yaltata ko palaas toon. Naadu ma noon jooni e deeyugol ɗum ɗa. Ay, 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 mawɗo debbo no hebuli kan kadi, taabal ngal himo hebuli kan kadi, si Allah jaɓi ko 24 décembre e 31 ɗo o heɓata. Ɓe ko ɗo o heɓata. Ko ɗo o heɓata. Anndi no heɓugol ko ɗiɗi. Heɓugol no woodi, heɓagol no woodi. Fof noon ko e ɗum ɗo. Jooni ɗum ɗo ngannduɗaa hoore ma ko bonnere jawdi. Ko lorrugol tampere, selon ɗum ɗon. Selugol ɗum ɗon, selugol ɗum ɗon, watta goɗɗum goo, ɗum ɗon ko fergu. Accugol huunde lorroore, tawa lorra on hootay ka société, hoota ka gooto on, hoota e ɓeynguure nden. Accitira ɗum ɗon fii reenugol waasugol lorrugol julɓe ɓen, on ɗon ko feruɗo ka yahi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo mo anndaa hoore ma, golle makko ɗe o gollanta laakhira ɗen. Si tawii ma Allah o gollii ɗe, jawdi no darii yeeso makko, jaahu no darii yeeso makko, hooreyaagal no darii yeeso makko, o acci ɗum ɗon, o acci ɗum ɗon fii heɓugol golle ɗaɓɓanteeɗe laakhira ɗen, haray on ɗon kadi ko feruɗo. Himo waawi, haray on ɗon no waawno ferude, yaha iwa Makka, yaha Madina. Neɗɗo no hoore ma, anndaa hoore ma, no waawi yondinaade e jonnde nde anndanɗaa hoore ma ko anndidiraaɓe e siɓɓe jooɗii. Kono ko ɓe jooɗii ko e meere yanko. Meere yanko rek, meere. Hara arɗo o ko attoto ma anndintinde ko meere. Nelaaɗo ko maakuno ko mbo ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko on mo anndaa ma si o yi'ii mo, anndi toon Allah. Leyɗe Oustaz Mouhammad, miiji mi kaɓe iwri kisan, honto ɓe iwrunoo fii sifa ɗum ɗo. Na ɗo ɓuri goɗɗum ɗo. Ɓuri moƴƴude yimɓe ko on mo si o yii on tigi, o annditina on Allahu on. Kono tuma hayniɗaa goɗɗo no ala to wiɗa wala, en annda jooni no mas on feƴƴini. Allahu akbar. Sharru nas. Sharru nas. Nde deftere tan ronkude wadde mutala. Kuratun nadami wa akhawatuha. Ko Kuratul qadami wa akhawatuha nde wi'etende ɗo. Waɗene mutala, na fus. Wa akhawatuha. Ay, ko Kuratul qadami wa akhawatuha. Ko ɗum woni innde nde. Eyi. Kono ko nadami noon. Gasi. Jooni noon ɗon, e hoore ko yi'oton ɗon kon, ɗum. Hara a haynoto on tigi ɗum wi'a wala en annday jooni. Na gooto, en annday en heɓa jooni no lanndoree mo honno ɓanse on gasirno. E oo ɗo en annday jooni ɓay hannde e yii goɗɗum ka duulere ko e yi'aali. E yii almaami no immi e ɗiɗaɓiire, ɓe jooɗaaki ɓe tawi. Ɓe ari ɗon ɓe jooɗoyi ka tammere. Ɓe ɗumani ɗon kadi ɓe immo e ɓattinaɓiire. Ɓe en ke ustaas ɗo, en annda jooni no ɗum ɗo waɗirta. Ɓe ko gootum. Na gootum. Jooni ferugol ka ɓeeɗa woni ɗon. Yaha wonda e ɓeeɗa, fera wakkilo. Iɗon anndi ko jooni ɗum, kono wano bari e ɓe so landike ɓe. No woodi askinkinanooɓe ɗo e maɓɓe, wi'a jooni dogi bolonda mum attiti ɓe jokki janamɓe. No anndi ko wi'ira ko janamɓe? Ko tigi haray ko jogitiiɓe Alqur'aana e Sunna. Wo ko janamɓe. Hay so ko leñol ngal ko fulɓe. Hay so ko ɓe gootum ɓe yaha on tigi dogi bolonda mum. Eyi, kono ɓe yiɗuno Nelaaɗo. Anndi Abu Jahli ñande fokkitino guerre Badri, o yaano ka Kaaba o tori. Awa Allah. Eyi, ɗon na Hubal tun de, jahda aymanihim on hewtuno. Aqsamu billahi jahda aymanihim. Tawi satti woɓɓe wi'ay Allah. Kono ɓe watta e o. Awa ɗo kala taƴuɗo enɗan, kala doguɗo yimɓe mu'um, kala in adduɗo ko luutidirta, awa Allah hoynu mo hannde. O yehi. Du'a on jaabi. Wa in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. Si tawi hari ɗo waɗani ɗiɗi ko hombo woni bonnuɗo on, awa o yi'i. O artuno walla o artaani? O artaani. Gasi. Jooni noon, tertagol ɓee ɗo, ko ɗum ɗon woni. Neɗɗo mo anndaa hoore ma, himo immoo e nokku mo anndaa hoore ma, noppi makko ɗi nanay ko harmi. Heɗoto ko harmi. Ɗemngal makko ngal wowlay ko harmi. O heɓay ko anndaa hoore ma no welsina mo gaa e jantawol innde Allah. Immagol ɗon yaha, jooɗoo e nokku mo anndaa hoore ma. Ko ka ɗum ɗon heɓataa mo, on ɗon kadi ko feruɗo, iwi e nokku on, iwi e fii, ko feruɗo, yehi fii sabilillah. On ɗon kadi waawaa iwde Makka yaha e seeno Madina. Sallallahu alaihi wasallam yehi: "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu." Wa fi riwaya, "Wal mu'minu man aminahu nasu, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu." Ko wi'etee feruɗo, ko feruɗo e ko Allah haɗi kon. Ko wi'etee feruɗo. Bi ma'ana zalika, ko ɗum ɗon woni fergu ngu enen kadi wawɗen heɓude ngun ba'dal hijra. Ko ɗum. Jooni noon, akhi, e yi'i ɗum ɗon. Amma, taƴƴini haray, no laarani lan heure nden. Arno mi en. Naam, 21 heures, e donc, enen ko gasuni ko mitaaji hamsa walla saba heddi. Haray fergu no mari ɓural. No mari ɓural dey. O anndi goɗɗum si ɗen janto ɓural, ɗum ɗo tun yoni. Haqqil no waawi jonde hara dalila naqli ala. An tigi hiɗa anndi ɗum ɗon. Ɗum ɗo laaɓi ka. Seede hiɗa fonki diina maa kan. Mo lanndike ma ene hakkunde ma e Allah bi rabbika. O waqutu ma on e 5000, honɗum ɓuran ma? Ehe, mi makko ba lanndotoɗaa ɗum. Anndi alaa ko fotata wa julde. Na a jaabike ɗon. Ko anndita ɗum kon no yeeso. Ko reenuɗaa 5000 o kon, e ko reenuɗaa julde nden kon, No annduɗon no semminiɗo o heɓorta non, e no annduɗaa no o marirte wata o bonu non. Est-ce que hiɗa anndiri non no julde nden heɓorta e no marorta? Ko ɗum woni haala kan. Si tawii ma Allah semmin ma majjii ka suudu, ko a toye ɓeyngu ma woni ton. Ari a wi'i, a yi'aa ɗo 5000? O wi'i, mi yi'aali. Haray lanni walla lannaali? Si ko yette maɓɓe, haray lannaali. Ɓe wi'a, a fitti, ko mbo fitti ɗo? O wi'a, ko min. Honto hibboyɗo ñooge on? O wi'a, ka hibboyte maleɗɗa. Ko mbo ɗum juri ko no kala danki ɗaw kon? O wi'a, ko min. Wi'a, a yi'i. Kono a yi'ay goɗɗo naara ɓe mum, a juuli? O wi'a, mi juuli. O wi'a, wassalam. Hakkunde ma e Allah. Hakkunde ma e Allah. 5000 on e julde, wonno ɓuran ma. Bi rabbika, hakkunde ma e Allah. Hakkunde ma e Allah. Ay, koddi ko lanndo hoore mum. Lanndo hoore mum. Jooni, ɗii ko piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, ko hasibu nafsaka qabla an tuhasaba ya akhi. Idha fa'alta dhalika idhan khaffafa anka al-hisab. Hasibu hoore ma nde newoto. Newoto. Ɗum haala mi wii ma. Ɗon anndi si mi wowro, min si o wii ɗon mbuuɗi no ɓurani mi Alqur'an. Wallahi al-azim si no mettanmi. Ala anndi ko goonga. Goonga kay. Haray ko goonga. Ko min miɗo anndi ɗum hay min. Seede mum, yo mi miijiti ko mi yeeyowo. Yo mi miijiti ko limaymi. Fewndo hay mbiye 500 no woodi ka. Ko sago an. Ko limaymi, ko yeeyumi kon. E ko limaymi ɗeri Alqur'aana ki, honɗum ɓurani mi? Ko limaymi, ko mi yeeyi kon, biyeeji ɗin. Mi ƴetta misal. Si mi janngi ɗo ɗeri tati Alqur'aana, mi fonti laabi tati, min haray mi ronki min. Jooni si mi fonti, si mi memi ɗo kay biyeeji 10 tun, haray mi ronki, mi acciri ni, mi humpaaka ko heddi ko. Na? Eyo, na haray lan humpaaka ko jeli heedi haa jooni. Jooni ɗin ɗiɗi honɗum ɓurani mi? Ay, si o wowlaali min, miɗo anndi ko ɗum. Ay, si balil insanu ala nafsihi basira. Walaw alqa ma'azira. Ɗum jara ɗa wowla. Ay, ko ano, ano faala wowle kaari. Ɗum no jari. Bi rabbika, ɗum no jari. Aɗen ɗo, wallahi no faala janngude. Wallahi no faala no yaade ka waaju. Wallahi no faala no kañum kay ɗumannaade. Inna li kulli haqqin haqiqatun, fama haqiqatu qawluka? Kala konngol no mari ko goongidi. Ko ɗum goongidi ko yiɗa aɗa faala ɗon ko. A wowlaali fii mbuuɗi ka. Kono ɗum ɗon ko golle ɗen goongidi. Goɗɗo no waawi perte. Subhanahu wa ta'ala yeyte fergu no mari ɓural fi sabilillah. Kañum e jihaadi woni. Walladina hajaru fi sabilillah, thumma qutilu aw matu, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, wa inna Allaha huwa khairu raziqin. Ɓen feruɓe, feruɓe, sa fi sabilillah, on tuma ɓe wara ma ɗum ɓe maayi. En anndi, en haldino nane ko fii honɗum fergu hikkinirta yeeso jihaadi. Te wallahi ko kañum woni escalier arano. Si a waawaali fergu, a waawataa jihaadi. Muk. Ɓe wara e fi sabilillah walla ɓe maayi, hara ɓe waraaka. Ɓe waɗi jihaadi, ɓe arti, ɓe waraaka, naam. Naam. Si tawi ɓen ɗon, Allah daali ɓen ɗon, Allah hino arsika ɓe rizqan hasana. Wa inna Allaha lahuwa khairu raziqin. Atadruna ma rizqul hasan? Ɗo anndi ko rizqu hasan ko? Ɗo anndi ɗum? Ɗon annda mi annda ka. Aw annduɗo no yeyata de. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu. Wa inna Allaha la alimun halim. Rizqan hasana. Ko neema mo a habbaaki ɓaawo mum, yoɓitugol a habbaaki ŋernde. Mo a habbaaki ɓaawo a neeminaama mo yoɓugol, a habbaaki ŋernde. On nani moƴƴa? Yo. Ko yaata ɗo haaju hara waɗaali fus hara ŋerma ka o? Ko ustaaduɓe ɓen ɓe. Hara an a ñaama tun artuɗaa. Ɗum ko yaaju mi iwri, mi waɗaali fus. Kono goɗɗo suusta. Walla no suusi. Si tawi no suusi, ko honɗum addi kaye? Ka haajuji. Ari ɗo, ari ɗo tawa. Allah taw a haaron. Ɗum yette baaɓe ɗo woni ɓe seeni kaadi, ɓe ñaamay soƴƴaali, ɓe ñaamora ɗon hiraande, parce que hiɓe soodano hiraande ɓe, ɓiɓɓe hinnoto. Allah taw ɓe hiruno. Jooni noon hiiri kadi weelete. Wonti artu waalo. Ɓe nanondiri. Yo. Ɓen ɗon, e gasi, wallahu khayru, e gasi, mudkhalan yardanahu. Subhanahu wa ta'ala yiiti en, si tawii de ko galle ɗen hulɗaa, ko adduɗaa kon, e ngesa maa mban. Allahu Akbar. Ay, ɗon anndi, Ibliisa mo boni de. Goɗɗo fuɗɗotaako waɗde moƴƴere sinaa o holle. Ya'idukumul faqra o rek. A accay ɗum. Yaha honto? Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'atan. Muragaman kathira wa sa'atan. Muragam, a heɓay jaɓɓotooɓe haa gasa, wa sa'atan, heɓa jonnooɓe jawdi. Yo goɗɗo ferɓi. Ila sabilillah wiimi de. Feru fi sabilillah, atta suudu ɗo, a heɓoyay huɓeere. So tawi ɗum ɗa heɓaaki tun, ko ɗum ɗa woni goongaali. Anndi. A waɗay ɗum. Tawi ko fergol ngol woni goongaali. Gay, si yaa ala fergol ngol woni goongaali ba. Si tawi toon te heɓoyaali muragaman, o heɓaali sa'atan, ko annuye on boni. Ala ko wiɗo, wiɗo ndaarude siga sahi. Ɗum ko hakkunde ma e malaika. Yaha ñeega. Ko hakkunde ma e malaika. Winndooɓe o ñeegi. Kono na Allah annduɗo ko ñeegini mo o. Problème mornaaɗo woni e huundeeji ɗi. Subhanahu wa ta'ala yeeti en si on tigi no maayi hewtoyaali, parce que no ono mayde hara hewtoyaali ka, ɓay ɗo waawi mayde ka mum. Wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Si tawi kadi noon ko yaltuɗo ka mum, no anndi ko sabi Allah dogingol diina mum, tawta Nelaaɗo yaltini mo, o maayi o hewtoyaala. O hewtaali ka o yahata ɗon. Faqad waqa'a ajruhu ila Allah. Allah wi ma haray ɗum ɗo noon ko fof njoddini, ndi fof mayri. Haray Allah wi ma fawtikini. Ɓaanda noon ko ɗuuɗi de, ɗum nasaba kala noon. Subhanahu wa ta'ala yetti en ɗum ɗon. Haray wattane ila min e mo on. Annditen ɓee ɗoo muhaajiriin, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala wiino, "Lil fuqara'il muhaajiriina alladhiina ukhriju min diyaarihim wa amwaalihim." Moodi, en nanii ɗi konnguɗi ɗiɗi, si en nana Alqur'aan. Jaka ɓe feruɓe, ko ferini ɓe. Jaka sa min sa si mi yalti e nokku, si mi yalti e nokku, hara mi alaa toon jawdi, mi alaa toon galle. Mi wi'i ko fii sabilillahi mi yalti, est-ce que haray ɗum ko goonga? Haray no manki dey, waaw, haray no manki dey. Ko il faut tawa lan jogii galle labaaɗe, lan jogii leydi, lan jogii gese, lan jogii jawdi. Mi accita fof mi yalta. Yo, ko min manta, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Wa amwalihim. Fi sabilillah. Taw ko fii Allah yaltini ɓe. Lil fuqara'il muhajirin, ko ɗum Allah wiino. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hay fus yaltinaaɓe sina ɗum. Ɗaɓɓugol ɓural ngal ka Allah to. Ko woni ka Allah ko no ɓuri galle ɗe, no ɓuri jawdi ndi. Honɗum? Yo Allah weltano ɓe lanni. Ko ɓee ɗoo wi'etee feruɓe. Kono si mi wano min, si mi ferii jooni ka amen, masala, min hay fus malaa to, kay to min. Alay, fergu ngun alay ɗum o boygitii ɗay. Ko ɗum mi acci. Ko si mi accii goɗɗum, ko mi acci ɗon ko woɓɓe henndo. Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu. Ɓe seeniiɓe Makka ɗo, ene ka Allah newnan e yahe. Si ɓe ndaari fewndo Safa, fii moƴƴitinaama jooni haa labaama. Ka ɓuri towtude ɗon nii rek, ko galle makko wonnoo ɗon. Bar. Nelaaɗo maaki, Abdullahi maaki, metti mi wo ko si ko. Ɓen ɗon fof, gooto fof nde ɓe fokkitinoo fergu, Abu Jahalin en, Walid ibn al-Mughira en, As ibn Wa'il en, Umayyata ibn Khalaf en, Abu, fof gooto fof no rangi wi'a, bon, jooni ɗon, mi ɗon accay mi henndoo ɗon mi. Faala hettude ɗon. O wi Nelaaɗo ko ɗum tun mettimmi. Te est-ce que ɗum on tigi yalti e liɓa? En ndaarata ɗum liɓire. Nelaaɗo maaki noon. Accu ɗum ɗo wona. Allah watti tan yimɓe ɗe huɓeere ka aljanna. Anni. Anni ko ɗum. O ko ɗen o addi. Min no won ɗum mi addi. Mus'ab bun Umayr won ɗum adduno kaŋŋe ka. Rabihal bay. Ko ɓen ko addi kaŋŋe. Wa min noon si mi feri. Poids jeli sikkuɗo mi heɓay. Donc an en poids on ko heɓata mo. Ad-dunya li arba'a. Ko miijo eɓe, hara ɗo miɗo marno ɗo galle, miɗo mari jawdi tawta ɗo kadi mi acca ɗo mi yaha, hara ko goonga e an. Mi heɓayno ko heɓi kon. Kono min tun e saaku an, ko yeru ɗum yoɓete. Wabila izza, haray tigi tigi on muhajirin, subhanahu wa ta'ala yeyti en ɓee ɗo ferɓe yaltinaaka galleeji mum. Ndaare, nanen aaya on nde, yiltito ɗon seeɗa fii yo en nanu min e mon. Allah wallu en no faaminen Alqur'aan. Lil fuqara'il muhajirina. Mi woodani ɓen waasuɓe. Go'o. Feruɓe ɗiɗi. Allazina ɓen ukhriju yaltinaaɓe min diyarihim wa amwalihim. Aha. Jaka ko waɗi ɓe waasuɓe ko ɓay ɓe feri. Sinno ɓe wonno Makka harayno ko alɗuɓe. Kono ɓe mesiri hakkunde ngalu ngun Makka, ɓe waasa ka diina maɓɓe, e hakkunde waasugol jawdi ndin alɗina diina, ɓe tawi wa ma indallahi khayru wa abqa fa hajaru. Ko ɓee ɗo? Wina, ma ja'alna minhum. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ɓe atti galleeji, ɓe atti jawle, yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Akbar, e hoore ɗum naawigol, awa onon yahane e men ariga. Wa yansuruna Allaha wa rasulahu, ulaika humu sadiquna fi qawlihim la ilaha illa Allah. A ko ɓe non goongi ko woni ko nani, ɓen cuusi wiide menen ko men. En dey, na fewno men waɗayno. Minen fewno men waɗayno ɗo, hi. Lanni, on gayni, on jippike ligge. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Kono ɓee ɗo dey, ɓe wakkili, on bari en, ɓe maakay ko men waɗayno. Fii honɗum, ka ɓe maakata ɗum ko fii yo kuuraasu tosoyɓe ɓen, ɓe annda jaka yo on tigi maayirta fii ɗum. Ɓe si yetki on ko yanngoɗaa duuɓi buy, an alaa ka yanngoɗeede ɗum. Wi'a jaadu on tigi maayata fii ɗum, hatta kadi heɓa arsike mum. Ay ɓee no ɗo haa jooni. Hii, kono si ɓe maakuno ko ɓe waɗayno, ɓe woni ɗo, an kay haɗa ɗa habbi. Awa, sa ɓe fewni ɗon wonda, an kay annda ko ɓe waɗayno wona to, ɗum wattaake de. E nanondiri. Fa bi hudahum muqtadi, on no memi toɓɓere nden ɗon. Ɗum ko garar, ko noon e hodo ngo seytaane waɗata. Ko maako min waaqil ghurur. Wongol e terrain haa a yitata on tigi, retraité alaa ga. Continue. E nanondiri. Ɓee ɗo, Allah daali, ulaika humu sadiqun. Ko ɓe woni goonginɓe ko wi'i, gonɗini Allah, gonɗini Nelaaɗo ko. Atti galle, atti jawdi. Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. E hoore kadi, wa yansuruna Allah wa rasulahu. Ɓe kadi ɓe waɗi jihaadi. Ɓe moƴƴinana caaliiru ka ɓe wona. Ɓe wi'e ahlu suffa. Ɓe alaa suudu, ɓe alaa ko ɓe weɗɗita, ɓe alaa ko ɓe suuddoo. Heddino on ɓe, wallazina tabawwa'u dara wal imani min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. So faalaama anndude ɓee ɗo, alqadimu khayra alqadim. Aroyo ɗum ɗum, inchallah, ko homɓe woni ɓee ɗo. On lanndata Abu Ayyub al Ansari. O ŋalɗum. Kanko ka onduno Nelaaɗo hen feray. Étage e mettude hedde o wanno étage. Moƴƴini étage. Jooni noon ko honno si Nelaaɗo ari? Ko honno watte? Ko Nelaaɗo etoto ƴawa ka dow, haray ɓe tampaali. Ko laaɓugol annuye makko on ɗon, Allah yiɗirno ngelooba ma yo yaaka galle makko. Da'uha fa innaha ma'mura. Min kay, mi waawataa jooɗodude e Nelaaɗo e saamur gooto, mi ɗaano, mi hira, ɓe ronka ɗaanaade mum. Il faut mi alaa ka yaaji ɓuri ni. Ko maa mi waɗa dow e leydi. Nanoni ɗo seeɗa. Jooni noon, Nelaaɗo seenike, ko honto noon ɓe wonata? Ko yo ɓe wonu dow, tawa ɓe korto karta, ɓe ƴawa, ɓe jippo, ɓe ƴawa, ɓe jippo. Yo mi eggu min mi yaha dow. O eggi, o yahi dow. Balɗe jelu, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, balɗe nayi. Ñande mo feƴƴayno, jaangol no waɗi, o buɓɓi lookun kun tun, kun fisi. Étage pecce. Ko ɓe mari ko suddaare wootere, kanko e ɓeyngu makko, suddaare. O jini cudda on kun, o pompiri ndiyan ɗan, o yarni kun ndiyan ɗan haa ɗan lanni, O jooɗi kanko e ɓeyngu makko, o wi nde ngoɗɗeten ɗo jaangol haa naange yalta janngo e diine sintere sintata Rasulullahi. Ɗum rijal, ko ɓe wonno yiɗuɓe ɓen koy. Hiɗo mari toɓɓere min e mo'on, hiɗa yiɗi Nelaaɗo, hii. Inchallahu ta'ala, hiɗe mari nden toɓɓere sa yewti. Seede ɗe yiɗi Nelaaɗo anndoto. Yiɗɗo Nelaaɗo par hitaande. Hitaande mantugol Nelaaɗo. Fii layla. Biduni tanabbuhi. En annday si ɗe yiɗi Nelaaɗo. Ɓe fompi haa yoori weeti janngo o ari Nelaaɗo jooni tigi tigi rewaangal o seene dow. Ala ko waɗe, ala. Tawi ko ɗum ɗon ɓuri. Haray inchallahu ta'ala ɗo ko hewti ken hiɗe mari hijira, hiɗe mari fergol ngol ko ni woni, ɓural ngal no woodi. Jooni noon, si tawi a feraali e ɗiɗo, il faut fera goɗɗum. Si tawi a feraali iwɗa e bone, yaaɗa e moƴƴere, il faut fera e moƴƴere yaha e bone. Ɗum ɗama haalata. Ko Allah yiyete ɗum, hadaynaahu najdayni. Ka, kasi, mo feraali iwi e bone yahi e moƴƴere, o waɗay axe o. Kala mo wakkilaaki ferde ɗiɗo boneeji, o feray Alqur'an. Ya qawmi, ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. O feray jonde julɓe ɓe. O feray juuliiɗe julɓe ɓe. Ɗiɗo sikke ala. Haray inchallahu ta'ala, eɗen e ɓay hewtike lan anndinoode musidɓe wakkilinooɓe. Jazakumullahu anna wa anil islami khayran, ɓe bimmi ɓe jinnude, ɓe iwri Faasi, ɓe iwri nokkeeli goɗɗi goo kadi ɓe ari ɗo. Haray yo Allah ɓe moƴƴude e joddi. Kono en subhanahu wa ta'ala, enen kadi yo Allah newnan en, yo Allah newnan en waawe waɗde seeɗa, seeɗa, seeɗa e ko ɓee ɗo. Kadi ko ɓe marɗen ko ñentinen koy. Ko ɓe marɗen ko ñentinen, wannooɓe ɗum ɓe. Ko Allah newnan en ɗum ɗon, inchallahu ta'ala, haa gañoɗen ka examen, haa daɗen ka imtihaanu waɗoowo. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.